kongol baynigo ha joni garten tan koye gueɗal gotal so tawi eɗen jooɗo eɗen gonde hoddiɓe men eɗen jawo ɗumen goppen ɗum tawi noon ko ɗo jawiɗen ɓe ɗo ko ɗon tan ɓe jawi men jaggen e yawade mabɓe yawaɗe ɗeɗo wotoɓe puntuɓe wotoɓe goɗɗo gañcu en saabu so tawi ɓe jooɗoto eɓe mbiya kadi ken yimkoñ enen koye men kadi eɗen kolla ɓiɓɓe men enen kam koyen yimkoñ ɓiɓɓe men gonta men yiɗ kamɓe fof ɓe jaaɓe goppa leñol goɓɓe paata ƴeeto liƴƴi ɗum waɗi pullo tawi aɗa jogii ɓural aɗa jogii hanki moƴƴo aɗa jogii neɗɗagal holno ɗum mbiye o faama on mbo wondi on ɓurani ɗum walla bon kanko ɓuri on beele o wawa yidde wonde e ngol ɗon leñol kono tawi en jooɗo tan eɗen mbaɗino ñoo comme goni bangguel tan eɗe gorbel dim ara fof rimde e dow men ɓiɓɓe men mbiyata koñ ɗo yimɓe koñ min cohlani ɗumen ɗum waɗi ko jibinɗen fof nani yaaha gacce ɗum kollen ɗemgal men ɓuuri ɗemɗe ɗe eɗen jooɗi garen bitten kollen yimɓe ɓe fof yogaɓe mabɓe ñande kalanmiɓe a ende directeur mbi ɗum onon ɗoɓe yimɓe ummade tan bay num ha yetti séréer ari onon jolfeɓe onon fof kalto ko ɗemgal amen mbeɗa jogui hen tumnorgal mbeɗa jogui hen tali soɓe jooɗima mi hollaɓe goto fof haalata ko pular enen koye men en ganda ɗemgal men ngal en ganda ganduɗen ko bindi ɗi no cellirte noon windirte kono wonɓe ɓeɗo fof ganda pular haydara en nanta ɗemgal en ganda ngal ko ɗemgal dañgal duuɓi ujunnaji temedde wona hay capanɗe ko duuɓi ujunnaji ummade adama hoore mum oɗo adama gadano e oɗo ɓiɓɓo fof tawi pular wodino haale kala jooɗiɗo yeeso men kollen ɗum tagore Allah nde fof no wiyete ɗemgal pular wadde ɗen sa yi aɗa anda hunde ka yino ɗum wona tubakoɓe gari nde wona nden ganduɗen ko wiyete l'univers wona nden ganduɗen ko wiyete terrestre walla wona nden ganduɗen ko wiyete science koye ɗemgal men woni eɗen jogui ɓural sen jaɓi haalde ko ɓurɗen ko nden kay ɓurtan ko enen eɗen ñootino mbaɗen fof en kalata hay wambaɓe men natti haalde hono mbaɗen yimto koko dañi so tottama dokkal mum yaha lawol mum nden jomumen kamɓe goni awlum men poti haalde hoɓe goni enen en kalata hoɓe goni enen gandeɗen hoɓe goni enen keddiɗo on yo haal kadi woni kañum ƴeewe meɗen ɓurɗo mo ganduɗa ɗemgal muɗum ɓuuri ngal waɗe ɗemgal bindetengal ɗemgal men ko ɗemgal science so ɗemgal gongal wiyama no fawe dow ɓimɗe sénégal naaɓe ene heeɓi haalede bureau ji ne mbiyaali ɗumen yoɓe gandu waɗe ɗemgal pular ngal ko keɓigal waɗe ɗemgal union africaine gara e binden mbaɗen no Baba Maal waɗi ni min Baba Maal noddi kam ko kalami ko ɗo fof nani waɗe film so Allah jaɓima a yaltu yiɗa guite mumen